jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowsare garti hande oɗo ñalawma dimanche hawri ko 4 lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi habruji mon e ɗemgal pulaar guiɗirɗen ko toon to californie tumnade habruji gumri to cnn ko tuɓɓoji bonɗi goni toon ɗeɗo balɗe ɗiɗi ɓennude ɗum noon ene wayno tuɓɓoji ɗi gaddi kadi koye hendu hewdu doole ɗum noon tugui tan montéri ha yettima centre barbara ɗiɗo fof ko nokkuji oɗo saha joni hendu nuggu hewdu doole ɗum noon ko tugui tan vitesse muɗum ko 120 km par heure ha yettanima 139 km par heure ene huula wonde ko won nokkuji kewɗi ma joolo sibabude ndiyam ɗam hewde guri ɓurɗe tampude oɗo saha joni ko ɗaminede yimɓe mum kala nokkuji gonɗi less yo gummo toon ene jeeya hen los angeles santa barbara ventura ene jeeya hen kadi san josé kono kanko gouverneur mo californie noon Gavin Newsom wano wawino kadi kanko hoore makko yillade ɗiɗo nokkuji ɓurɗi tampude oɗo saha joni ko fate ɗiɗo tuɓoji e ɗiɗo kadi keneli jaddude hen ken hiisa tan ken wonno temedde walla ken ɓuura temedde ɗiɗi ujunere galle joguinoɓe courant hen wano oɗo saha joni ngala courant ji sibabude keneli e toɓoji ɗi fuɗɗima sarade seeɗa yettima ha toon to Las Vegas ono toon to Washington noon kamɓe sénateur uji républicain ji e démocrate en walla républicain goto démocrate goto e kanko kadi indépendante goto ɓe mbawi saktude holla nanodiral ngal eñum jogui ɗum noon koɓe mbiyata nanodiral ko fatude patugal e ko fati frontiére uji états-unis e ko fati kadi wallude Ukraine e Israël e ɗum noon e tugnade koɓe kaali nanodiral ngal en waɗi ken wona 1.8 billion ɗum noon ko gueɗe patuɗe henne surtout henne ko wallude ko fati frontiére uji états-unis rende ɗum ngal ɗo nanodiral noon so tawi ngal jaɓama surtout kadi tawde mo ngal rutto toon to suudu représentant ji so ngal jaɓama toon hono wayno ko kanko président Joe Biden ma rokkumo doole wawde kadi uddude frontiére uji ɗi so tawi tan yimɓe taccoɓe yettoɓe toon frontiére uji ɓuuri ken won ujunnaji 5 neɗɗo par ñalawma ɗum noon ko sugnade nanodiral ngal ko haali ɓeɗon noon sénateur uji haldunoɓe walla waɗannoɓe kaldigal ɗeɗo balɗe foof ene jeeya hen sénateur Chris Murphy gonɗo toon jeeya toon to Connecticut ko démocrate ene jeeya hen sénatrice indépendante Kristen Sinema jeeya toon to Arizona ene jeeya hen kadi sénateur républicain biyeteɗo James Lankford jeeyaɗo toon to Oklahoma wano ko ɓe ɗiɗo sénateur uji tati mbawi wadde ngal ɗo nanodiral haaldude ha keeɓi ɗon wano kanko Donald Trump noon e kadi e tugnade ko haala ngal ɗo nanodiral so jaɓama kanko ancien président Donald Trump ko ɗum ɗon ko hunde kadi wawde rokkude président Joe Biden victoire ɗum kadi ko hunde nde o yiiɗi wadde campagne kanko ancien président Donald Trump pour ko fati frontiére uji pour ko fati immigration no fusiri oɗo saha joni ko ɗum waɗi hono kanko gardiɗo suudu représentant biyeteɗo Mike Johnson o yi wonde ngal ɗo nanodiral so yettima toon to suudu représentant ji ene wayno ko haaɗata ko damal koko mayata ɗon hay kay républicain goto jograni yantude démocrate en wonɓe toon pour wawde vodde ngal ɗo nanodiral siftinde on tan ko kamɓe républicain ji toon to suudu représentant ene wayno ɓe jogui ko 219 neɗɗo kamɓe démocrate ɓe jogui 213 neɗɗo donc ene wayno ko majorité mabɓe kamɓe républicain ene ɓeydo ustade tugnade kadi habaruji gomiri toon kanko président Joe Biden o wi ko ngal ɗo nanodira so tawi addama to bureau makko o waɗata hay minute goto mo signe ɗum e kadi kala ko gueɗe ɗe ganduɗa ene ken walla états-unis rende frontiére uji mum surtout henna wallude yimɓe natoɓe leydi ɓe en pour holno ɗum ɗon waɗirte géré kanko morowo hen hande tugnade habaruji gomiri hono kanko Mike Johnson ne wayno wi wonde ko ngal ɗo nanodiral ko berlata ɗum kadi pour makko so ngal ɗo nanodiral ɓennima o addu kala ko fati no wallude Israël ɗum ɗon ma vote toon to suudu représentant ji o yiiɗa nawdude wallude Israël e ɗeɗele goɗɗe ko wayno Ukraine ene ko wayno frontiére rendine ɗum fof ko ene wayno ko luurodira wonande kamɓe républicain ji démocrate et surtout kadi hakkude mabɓe kamɓe républicain ji mem tawde Donald Trump ene continue wadde ene waɗaɓe influence oɗo saha joni pour holkoɓe poti wadde ko fate ɗeɗo nanodirde salade ɗum walla holno poti salorade ɗum habruji men international puɗɗorɗen ko toon to Mauritanie e Sénégal ɗum noon ma en jokkodir joni e Foutanke Diaw Foutanke bisimilla ma
Seydi Touré mi salminima e meftande jogden gadorden kabaruji leydi Mauritanie to diwan Ɓogge to wiyete Cenel Halaybe teska toon ñalawma hannde ko avgol hayre adinde woni pose de la première pierre ngam darnugol pont to Cenel Halaybe waɗi ɗum ko ɓesgu wuro ngo ɗanniyankoɓe e wonɓe wuro ngo fedde wande ɗum de wiyete ko dental yakare Cenel fandare mabɓe noon ko joktude wuro ngo e wiide mabɓe noon jokre wuro ngo ene woni gooƴe mabɓe kaddoɓe ɗanade ne tawtora golle ɗe notaniɓe 56 wuro gonɗe e nder commune mo Ɓogge ene waɗi kadi ɓesguji mabɓe umreɓe banggue yo banggue to Nouadhibou Zouérate ak Jouz to leydi France waɗi kadi ummiɓe to Kahayɗi ha toon to Rosso eɗen duwono ɓesgunde Allah semmintaɓe ha oɗon pont wawa darade ɓe ceera e nduɗon jogro ha joni koye nder leydi Mauritanie laamu leydi Mauritanie andini ñalawma hanki lewru korka faado darade so Allah tawni en laamu ngu andini wonde ina heebi kay wadde e jeeheji ɗe kala ko ina fota sohlede e nder lewru korka ndu ko wayno soble pompiteer légumaji e ko nandi hen haali ɗum ko kalfinade konngol laamu ngu holo nani wul suroga e wiide makko noon ɗeɗo gueɗe kala hande ene keeɓo e nder leydi ndi taw noon ɓe jiggoyaki e leyɗele goɗɗe ha tengte leyɗele koddiɗe ɗe gueɗe kala hande ene keeɓo e nder leydi Mauritanie ɗum noon so lewru korka ndu darima ha lewru ndu maayo maɓe gaddu ɗum e nder jeeheji ɗe no hannirta ni tawa kala ko neɗɗo sohli ene wawi hebde ko fati e ɗeɗo gueɗe ha lewru korka ndu maaya. En jokkade meftande men toon to leydi Sénégal ko seppoji teska toon ñalawma hannde e nder wuro lamorgo ngo ha e yoga e région ngaji e nder leydi ndi saabi ɗum noon ko caggal jaltal hoorejo leydi ndi hanki ñalawma caggal nde o ƴetti pellital kanko hoorejo leydi ndi dirtinde sumgoji hoorejo leydi ponnoɗi wadde ñande 25 nduɗo lewru ndu gonɗen lulniyankoɓe hewɓe jalti o kolliri mettere mumen woni mabɓe noon gondi koye yimɓe mumen e mbi ko waɗoɓe campagne kañumen jaadani e miijo dirtingol woteji e saaha nangganoɗo hollitama kadi hewɓe nanggama ñalawma hannde taw ko gendarme ɓe police ji mbawi nangude ɓeɗon waɗannoɓe seppoji e nder wuro Dakar ha e yoga e région ngaji waɗi hen fiyaɓe ha gañi waɗi kadi weddaɓe ko wiyete gaz lacrymogène e nder ɓen nangaɓe ñalawma hannde en teska hen Mimi Touré luldiyanke kadi ko mennoɗo wonde mawɗo jagorɗo leydi Sénégal e goɗɗo biyeteɗo Anta Ngom on ko goto e candidat ji jaɓanaɓe ƴamde lefol laamu leydi Sénégal hitande hikka nde besuji baɗoji ya garta e nder wuro Dakaru noddirteɗi dem dikka ardiɓe ɓe ƴetti pellital ñalawma janggo ɗi dogata saabi ɗum noon ko hulde seppoji baɗoji ɗi e wiide mabɓe noon tuggi ñalawma janggo altine ɗi dogata hande deƴre daña e nder leydi Sénégal koye ɗin seppoji keddoɗen to wuro Saint-Louis walla mbiyen Ndar bonna toon ko joɗorde landa PDS gueɗe kewɗe bonnama hen ɗum waɗi ko ñalawma hannde seppoɓe jeni e ndeɗon joɗorde landa PDS joɗorde mabɓe wonde to wuro Saint-Louis ko ɗo tongi meftande men Seydi Touré. Futangi jaw ha hande de en certani ko fate coftal ɓalli kadi ɗum noon ƴeewa waɗanden kadi rapport momo joguiɗen ko fate meftande coftal ɓalli ɗen gandi hande matchuji gadani kono noon en ɗamina matchuji goɗɗi ma puɗɗito ñande 7 lewru février ɗum noon ko wonande demi final noon Futangi bisimilla ma. Bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko ɗi kabaruji min jogonno hande ɗemgal Pulaar minen en mbaali jaam ha janggo so Allah jaaɓi on jarama.